Tabitii ka an ɗo. Ma kaari no waɗi kaari huunde kaari. Ɗo haray o tabintin ni. Wa thubutu laysa bi hukmin, wol tabintinnugol, wonaa ɗum woni décision, wonaa ɗum woni ñaawoore nden. Bal khabarun bi thubuti, ɗum ɗo ko khabaru humputugol wonde tabitii ka makko ɗon dey kanko. Amin dey ka an ɗo. Tabitii ka an ɗo wonde ko kaari tooñi kaarijo. Haa kaari joganii kaarijo. Ɗum ɗo na décision ni. Décision on, ñaawugol ngol ko huunde feere. O innay jooni, mahagol. E ko tabiti ka an ɗo, wonde ko kaari tooñi kaarijo. Ndaarugol matière kaarijo. E ñaawoore ko mi eɓɓanoo ñalaande kaare, e ñalaande kaari, taariha kaari, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ndaarugol wonde ɓe seedeɓe ɗo, kaarijo, ko seedanike kaarijo, kaari kadi ari seedike ɗo. E ndaarugol ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗiɗo coɓɓi fof, ɓay ɗum ɗo fof ndaaraama. Awa haray, je décide, ma je juge, miɗo ñaawude, ma mi ñaawi wonde o haqqe ɗo ko kaari jeyi mo, yo jonnite mo kisan, haray pouvoir exécutif on yo ɓe waɗ ɗum heƴa. Signe, ko ɗum ɗo woni ñaawal nde. Goonga kan tabutugol, goonga kan ñaawegol, tabitinne ka be ko feere. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo. Qala Cheikhu, o wi Cheikhu jo maaki, ɗum Cheikh Ibn Taymiya, o wi, "Wa yajuzu naqluhu ila masafati qasrin fa akthar." No dagi eggingol ɗum ɗo, e yolnde ka julde ɗuytete, ma hara ɓuri. Walaw kana alladhi thabata indahu la yara jawaza al-hukmi bihi. Hay si tawi non, o mo ɗum tabiti ka muɗum, kanko o yi'a dagagol ñaawitirgol ɗum ɗon. Kono mo waawi windande goɗɗo goo, on ton kañum si no yi'i ɗum, mo waawi tabintinnoygol ɗum o ñaawa. Li anna alladhi thabata indahu dhalika shay'u yukhbiru bi thubuti dhalika indahu. Sabu o mo ɗum ɗon tabiti ka mum, kanko emo humputude ɗum wonde ɗum tabiti ka makko ɗon. Wa lil hakimi alladhi ittasala bihi dhalika thubutu al hukmu bihi idha kana yara sihhatahu. No woodani ñaawoowo mo ɗum ɗon jokkoyi e muɗum, ngol tabutugol ɗon hewti ɗum, no mo waawi, si mo yi'i ɗum wonde no selli, no dagi ka o ñaawira ɗum ɗon. Wa yajuzu, no dagi, an yakuna, nde laato, alqadi, ñaawoowo, almaktubi ilayhi, windanaaɗo on, gayri muayyanin, hara na toɗɗaaɗo. Ka an yaqula, wonde windoowo on wi'ata, ila kulli man yasilu ilayhi kitabi min qudatil muslimin, awa faade e kala mo hewtoyi e muɗum ko ko mi windi ɗo, immorde e ñaawooɓe julɓe ɓen. Ɗo, no waawi o inna jooni, o winda awa, min ka an ɗo tabiti wonde kaarijo wullitike hoore kaari. Fii huunde kaari. Mi landike mo seede, ɓe waddi seedeɓe. Mi ndaari mi tawi seedeɓe ko nunɗuɓe, ko hoolaaɓe. Ɓe seeditike kadi. Mahagol e ɗum ɗo, haray miɗo jeeji tori kala ñaawooɓe julɓe ɓen, yi'oyɗo o lettre an ɗo, ko mi tabittinni ɗo kon, yo ñaawi, yo huuto. Ɗo o toɗɗaaki. Waawi toɗɗaade kadi awa o ñaawoowo kaari wonɗo Guinée Bissau, ma wonɗo Sénégal, haray miɗo torii mo wonde o lettre mo mi windi ɗo, si hewtii mo, yo darano o haqqe kaarijo ɗo, haa o jonnita kaari haqqe makko on, ma o ñaawita ɗum ɗo, ma ɗum ɗo mi ñaawi yo huuto. O wi min gayri ta'ayini, ko aldaa e toɗɗagol ñaawoowo. Wa yalzamu man wasala ilayhi qabuluhu. Haray no waɗɗi on mo o lettre hewti, kala mo lettre on hewti, yo jaɓu lettre on, o gollitira. Li annahu, sabu ɗum, kitabu hakimin, ko lettre ñaawoowo, min mahalli wilayati, e nokku kadi ka o laami ɗon, Wasala ila hakimin, ɗum hewti kadi e ñaawowo goo. Fa lazima qabuluhu, waɗɗike jaɓugol ɗum ɗon. Kama law kataba ila muayyanin, wasi tawi o windani toɗɗaaɗo, wasi o précise, o toɗɗi kaari ɗum. Wa yushtaratu li qabuli kitabil qadi ila al qadi, no shartina noon fii ñaawowo yo jaɓu leeter mo ñaawowo goo windi e makko, an yushhida bihi al qadi al katibu shahidayni adlayni yadbitani ma'nahu wa ma yata'allaqu bihi min al hukmi. O ñaawowo winduɗo no waɗɗi yo seedi ko ko o windi ɗo haa e ñaawowo goo, yo seedi seedeɓe ɗo nunɗuɓe, ɓen ɗon ɓe tonga, ɓe mana, ɓe maandito, ɓe hunjo ma'na ko woni ka leeter kon immorde e ko yowodiri e muɗum e ñaawoje. Bi ma'na, si oɗo juge jo o windi, windani juge jo goo fii problème mo o ñaawi, ma mo o weeɓitana, o ndaari haa goonga kan tabiti ka makko ɗum. Ko yo waɗu seedeɓe ɗiɗo, mi waɗi on seede wonde o leeter ko min windi o. Hombo mi windani mo, si tawi o toɗɗike o inna ko ñaawo kaarijo wonɗo nokku kaari. Ko fii ɗum ɗo mi windi. Haray mi waɗi on seede wonde si leeter on hewti, yo huutor mo, yo waɗ ni e ni e ni e ni. Ma si tawi o toɗɗaaki, o inna, o leeter ɗo ko, o ɗo ko mi windi o, ko fii huunde kaari, huunde kaari mi windani mo, tabiti ka an ɗo ɗum kaari no jogani kaari. Haray kala ñaawooɓe ɓen fof, kala mo o leeter acci hewtude juuɗe muɗum, yo daro fii ko woni ka nder leeter ko no huutore. O wi, "Hada qawlun", ɗum ɗo ko konngol goo. Wal qawlul akhar, ngola konngol, "Yajuzu al amalu bi kitabi al qadi ila al qadi idha arafa khattahu wa urifa khattuhu." Wono dagi gollitirgol leeter mo ñaawowo windani leeter, ñaawowo windani ñaawowo goo, si tawi anndama wonde ɗum ɗo ko bindi makko ɗin tigi ni, ɗi annditama. Na be seedeɓe waɗe. Ɓe ɗawi ko be seedeɓe waɗe, be seedeɓe waɗe na, menen ko men seede, o seedinno men wonde o windanima o leeter, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo o winduno nder ɗon. Ko men seede. Ko ɓeyni o, na be o seedina. Si tawi tun windanaɗo mo ndaari o annditi bindi ɗi, o inna ɗum ɗo ko juge jo kaarijo windi ɗi. Ah, mi anndi bindi makko ɗi, ko menen janngi ɗi. Ko menen yanngo ɗi, ko menen waddi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hari ko menen gollidayno nokku nguutu. Ɗo haray, mo waawi gollitirde. Si wonano haqqeeji ɗi bonay. Wa in lam yushhid, hay so seedinaali. Wa huwa riwayatun anil imami Ahmad, ɗum ɗo ko filla ye fillaaɗo Imam Ahmad. Wa fi waqtina hadha, o waqtu men ɗo fewndo ka fewnden ɗo, yumkin an yuktafa bi khatmil mahkamati ar-rasmi anil ishhadi. O zamanu ka wonɗen ɗo, no newo ka yondinore e tampon justice o, tampon officiel o, cachet officiel o, ɗum no waawi yonde anil ishhadi ga e seedingol. Si cachet on waɗaama, cachetama, ñaawowo so hendi ko tawi hino cachet, ɗum ɗo ko justice on tigi waɗi cachet, ɗum ɗo no waawi yonde. Na ɓe, ɗum no yoni seede, lontike seedeɓe. Qala al imamu Ibnul Qayyim, Imam Ibnul Qayyim al Jawziya o wi, rahimahullah, ajma as-sahabatu ala al amali bil kitabi. Sahabaɓe fof no fottani gollitirgol ko winda, gollitirgol ɓataake. Wa kadhalika al khulafa'u ba'dahum. Ko noon kadi lontiiɓe ɓen ɓaawo maɓɓe. Wa laysa i'timadu nnasi fil ilmi, laataaki tuugagol yimɓe ɓen e ganndal, illa ala al kutubi, so wonaa e ko winndaa kon deftere. Ɗum ɗum ɓuri holneede, ɓuri hooleede. Fa in lam yu'mal bima fiha, si golliraaka ko woni e lettre ji ɗin kon, ta'attalati shari'atu, shari'a on haray ɓolɗi, ñaawooje ɗen haray ɓolɗi. Tawi en jaɓaali lettre winndaaɗo fii ñaawoore, woni ñaawoore nden tabitii fes, ñaawaama, woni ko ɗaɓɓirgol oya ñaawo yo timmintinno. Si en jaɓaali ɗum, ɓay yimɓe no woni ka woɗɗondiri, haqqeeji goo ɗi yeeboto, ɗi bonay. Ko ɗum Ibnu Qayyim o wi'i. Wa qala, o wi'i kadi fahin, wa lam yazil al khulafa'u wal qudatu wal umara'u wal ummalu, seeraali ɓe lontiiɓe moƴƴuɓe e ñaawooɓe ɓen e lamɓe ɓen e gollooɓe fonctionnaire ɓen, ya'tamiduna, hiɓe tuuginora, hiɓe yongitoo, ala kutubi ba'dihim li ba'din, e leetaji ko woɓɓe e maɓɓe winndani woɓɓe. Ɗum ɗon sertaali gila fayda ko neeɓi, ko maandaaka wonde lamɓe ɓen ɓe winndindiranay. Si oya lanɗo heddike ko oya lanɗo winndi kon, o maha ñaawoore e hoore ɗum, o ƴetta réaction e hoore ɗum. Ko non kadi ñaawooɓe ɓen hiɓe winndindirana. Fonctionnaire ɓen no winndindirana. Ɗum ɗo yeddata ɗum ɗo hay gooto. Wala yushhiduna hamilaha, ɓe seedinta rondiiɗo lettre on, ala ma fiha, ko woni ka lettre. Ɓe winda yaa ɓe gana ɓe koola ɓen naɓa jonde a kaarijo. Wala yaqra'una alayhi, ɓe janngantaama kadi ko winndi ton ko fii yo seedoyo. Hada amalu nnas, ɗum ko golleeji yimɓe ɓen ni, min zamani nabiyihim, gila fewndo annabiijo maɓɓe on, ilal aana, haa fewndo ɗo. Annda huutorgol lettre ji ɗin hoolooɗi. Hay si tawii winnduɗo on waɗaali seedeeɓe woɓɓe goo, wonde ko kanko winndi ɗii ɗoo, ko binndi makko ni, ko signature makko ni, ko cachet makko ni, hay si ɗum waɗaaka, hakkunde yimɓe ɓen, ɓe hoolo, si ɓe anndi, ɓe annditi binndi on tigi ɗin, maa ɓe annditi signature on, ɓe maha ɗon, ɓe hoolaare, ɓe ñaawira ɗum ɗon. Maana jooni si goɗɗo on, jooni goɗɗo o lettre, naɓu lettre on nokku kaari, jooni a kaarijo. Ɓuri heewde ko on tigi fontaade to nde janngu, jooni accu mi janngane mo ɗoo. So a yahii seedoyoɗaa wonde ko min winndi mo. Ɓe moƴƴina tun, ɓe koola ɓe jonna on tigi yona. Qaala, kanko Ibnu Qayyim o wi kadi fahin, wal qasdu, ko faandaa ko, husulul ilmi, ko heɓugol ganndal, bi nisbatil khatti, e fii binndol ngol, ila, askintingol binndol ngol, ila katibi, faade e winnduɗo ngol on. Ko honɗum ɗaɓɓaa? Ko anndugol enen ngol binndol ɗoo ko kaari winndi ngol. Fa ida urifa, si tawi anndaama wonde ko kanko winndi binndol ngol, watu yuqina, fellitaama, kana, ɗum laatike ka nisbati lafdi ilayhi. Wa si tawi konngol ngol o naniraa ngol, ngol askintinnaama e makko, hoolaama wonde kanko wowli ngol. Ko gootum, ndu ko enen ko kaari wii huunde kaari. Fii tabintinnugol wonde ko kaari wii huunde kaari, askintinna konngol ngol e makko, no waawi ɗum tabintinniree seedeeɓe, no waawi tabintinniree anndugol. O wii ko non kadi winndugol ngol, si binndol ngol on tigi anndiraama wonde ko kaari winndi ngol binndol, ɗo haray lanni. Wa qad ja'ala Allahu fi khatti kulli katibin ma yatamayyazu bihi an khatti ghayrihi. Bonɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi binndol, noone winndugol, kala winndoowo ko senndindirta ko o winndi kon kanko e goɗɗo goo ko winndi. Ka tamayyuzi sawtihi wa suratihi, wano sertugol ngol hakkunde mbaadi yimɓe winndooɓe ɓen e hito maɓɓe on. Allah no waɗi senndirgol hakkunde ɓiɓɓe Aadama ɓen. A tawa yeeso oo ɗoo, yeeso oo ɗoo no seedi. Mbaadi oo ɗoo e junni ɗin, e cembe ɗen, e rawnugol ngol, e ŋari kin, kanko e oo ɗoo eɓe seedi. hitooji ɗin kadi no seedi. Ɗum waɗi wonde on tino nana hito goɗɗo, o anndita hito ngon, hay so yi'aali mo. O wi ka winndugol ɗo kadi, ko non Allah no waɗi, miɗo winnda jooni binndi, oɗa winnda binndi, oɗa winnda binndi, jonneɗaa tun, annditaa ɗon binndol an ngol kisan, a ɗum ɗo dey ko docteur Madi winndi ɗo binndi, mi annditi. O wi ko ɗaɓɓaa ko yo anndita. Si annditaama haray gasi, naa ɓe seede. O wi, "Wannasu yashhaduna salatan, yashhaduna shahadatan." O yimɓe ɓen, hiɓe seedoo seede. "Wala yastaribuna fiha," tawa ɓe sikkitaaki e on seede ɗo. "Ala anna hadha fihi khattu fulani," wonde ɗum ɗo ko bindol kaarijo ni. Ɓe seedoo. Tawa ɓuri ɓe sikkitaaki. Mbiya, "E, ko kaari windi ɗi." So, mbiya, "Ii." Ɗum no waɗa. Qala Cheikh Taqiyuddin, Cheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah o maaki, "Wa man urifa khattuhu bi iqrarin aw insha'in aw aqdin aw shahadatin umila bihi." O wi, kanko Ibnu Taymiyyah, o wi mo bindol mum andira, andita bindol makko ngol, ngol andita, Anda wonde ko bindol makko, tawino e bindol makko ngol ɗon qirritagol, wonde awa min kaarijo, winduɗi bindi ɗo, miɗo qirriti wonde miɗo jogani kaarijo hunde kaari. Ma aw insha'in, ma hara ko sincugol, insha ko yamirgol, awa min kaarijo, mi yamiri kaari yo waɗu hunde kaari. Aw aqdi ma ko finde, haray min kaarijo, mi yeeyi kaari hunde kaari, ma mi okki kaari hunde kaari, ma mi resini kaarijo, kaarijo, no fof ko aqdi. Aw shahadati ma hara ko seede, min kaari ko mi seede wonde kaarijo yeeyino kaari hunde kaari. O wi si ɗum andirama bindol ngol, umila bihi, ɗum hutorte. Ɓay tun andama ko kanko windi ɗum. Ko o windi ɗon kon, en ƴettay ɗum, hutoray ɗum. Intaha haala makkanko ɗo hadi. Wa amma shahadatu ala shahadati, ɗo en gayni fi ñaawowo windangol ñaawowo goo lettre, fi ñaawore nde o ñaawi, ma ko o faala yo oya ñaawoy. Jooni noon o wi, wa amma shahadatu ala shahadati, amma seede e hoore seede, fa hiya, on ɗon seede woni an yaqula shakhsun, ko nde neɗɗo wiyanta li akhar oya, o wiya, "Ishhad, seedo, ala shahadati, e hoore seede an on, bi kada, huunde kaari, seedo wonde miɗo seedi huunde kaari. Aw ishhad, ma seedo, anni no min ashhadu, miɗo seedi kada, ɗum ɗo e ɗum ɗo." Wa nahwa dhalika, e ko nandi e muɗum. Fa fiha, no e gol seedagol seede e hoore seede, ma'ana niyabati, ma'ana lontingol. Wa yusamma, no inne ashahidul asliyu, seedejo laslijo on tawanoro law on, o inne shahidal asli, seedejo original on. Wa naibu anhu, lontiɗo mo on, imo inne shahidal far'i, lontiɗo salndu ndun, ko kanko ko salndu, wona kanko woni binderne ka seedagol. Joni, si joni yimɓe ɗiɗo ɓe nangodiri ɗo fii leydi, tumbere leydi. Goɗɗo goo ƴetti lan ɗo, min e Cheikh Issa ɗo, ko minen woni seedeɓe. O naɓi men, holli men tumbere nde, holli men kaydiji ɗi. Tawi ko meɗen annduno kadi, min wayi ɗum ɗo, minen meɗen annduno, nde tumbere ɗo ko an men anndiri nde. Joni men, o inna mi waɗi on seede, min e goɗɗo meɗen nanngondirde fii nde. Mo wi kan kadi ko kanko jeyi, onon mi ƴetti onon seede, min wiya o menen min woni seede. Ko men seede ma ɗo ha ñande darngal. Menen ɗum woni shuhudul asli. Si joni min, mi faaloyama voyage de. Jooni no gasa justice on, ɓe nodday mo, ɓe waɗay jugement on, ado mi artude. Maa mi nawni, miɗo waali, mi waawataa yaade. Maa mi heɓi ɗon nganto. Jooni min haa on nanngondiral ɗon on, miɗen jogodi problème feere. Si mi yahii mi seertike ɗon, ɓe innay ko ɗum ɗaa. Mi nodda non goɗɗo, mi nodda ɗo ɓano ɓe ɗiɗo, mi inna on miɗo faala yo on seedtanu lan wonde miɗo seeditanii kaariijo wonde tummbere nokku, wonde nokku kaari nden ko kanko jeyi nde, ka o nanngondirɗon e kaariijo ko kanko jeyi. Jooni mi seedinii on wonde ko mi seedeejo. Mi seedike ɗum min miɗo anndi miɗo tawa, onon kadi mi seedinii on. Ɓe inna awa. Kamɓe ɓe woni shuhudul far. Ɓe woni seede salnu ɗum. Ko min woni binndere nde. C'est ko min tawa. Kono to jooni mi lontinii ɓe. Si woni mi yahoyi, jugement on fuɗɗike, ɓee ɗo ɓe waawi yawde ɓe seedo. Kono ɓe seedo ɓen ta meɗen, min yi'i. Maa meɗen anndi ko ɓe innata ko men seede wonde docteur ko seede himo anndi fii muɗum, maa o yi'i, maa ko nii, maa ko nii, o seedinii men. Ɓe yottinira noon, ɗum woni shahada ala shahada. Qala Abu Ubaidi, Abu Ubaidi wi'i, ajma'atil ulama'u min ahli al-Hijazi wal Iraqi, karamokooɓe ɓen fottani, karamokooɓe leydi Hijaz ndi, e karamokooɓe leydi Iraq ndi. Ɓee ɗoo ɓe fottani ala imda'i shahadati ala shahadati fil amwal, feƴƴingol jaɓa gollitira seede e hoore seede ka jawle. Har Hijaz, Makka, Taif, Madina, ɗon haa Yembo, ngol baala ɗon ko ɗon wiyetee Hijaz. Woni Tihama, Hijaz, e Iraq. Tihama, ɗum ɗo fof ko e nder leydi Saudi ni woni fewndo. Tihama, ɗum no yaari wano capital maɓɓe ngal, Ar-Riyad, wano Dhahran, wano no yaari haa e Burayda to fof, ton fof ko konti Tihama konta. Hijaz on koko woniri, Hijaz koko wontiri sengo mer Rouge on. Sengo mer Rouge on, ɗon on ngol baalol ɗon, ko weeɓiri ɗon ko ɗon woni Al-Hijaz. Iraq, ɗon no woɗɗitiri Iraq ko leydi wondi ko eɗen anndi, fii kala frontière no woodi hakkunde maɓɓe, hakkunde Saudi e Iraq, frontière no woodi hakkunde maɓɓe e Kuwait. Ton ko leydi goo, e karamokooɓe wonɓe, ani karamokooɓe kummalu ɓen fayda ko ɗiɗo ɓe wonno law, gila fewndo sahaabaaɓe Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko Hijaz, kañum e Iraq. Artoyɗo noon Sham, ɓay Sham udditaama toon kadi, karamokooɓe goo woniroy toon. Misra kadi woɓɓe goo woniroy toon. Yaman kadi woɓɓe goo woniroy toon. Wano ɓee karamokooɓe ɗoo, ɓe wi'i kamɓe hiɓe fottani wonde seede e hoore seede no jaɓa, no huutoree kadi. Kono non ko ka jawle. Maanaam, hono sinnaama ka jawle, hara ko hono ittintinna? Han? Wano hiddeeji ɗi. Hiddeeji ɗi no ittintinna. Wano qisas, warngo, wano hidde zina, yargol beere, kansugol, ko watta wonno. Wa su'ila al-Imamu Ahmadu ani shahadati ala shahada. Imaamu Ahmadu lannda seede e hoore seede. O maaki honɗum? Fa qala, o maaki, hiya jaizatun, o wi'i on seede no dagi. Wa li anna al-hajata da'iyatun ilayha, sabu haaju no noddi yo ɗum ɗon yo gollitire. Li annaha law lam tuqbal, si tawino on, sabu si on ɗon seede jaɓaaka, la ta'attalat ash-shahadatu ala al-wuqufi wa ma yata'akhkharu ithbatuhu inda al-hakimi aw matat shuhuduhu. Si tawi seede e hoore seede jaɓaaka, seedeeji waqfuuji ɗin, ɗi bonay. Ko non ko tawata tabintinnugol ɗum ka ñaawowo on ɗum leeti, ɗum ɗon kadi bonay. Ko non, si tawi seedeɓe lasli ɓe maayi, haray haqqeji ɗi yeɓike. Wa fi dhalika dararun ala nnas, ɗo e ɗum ɗo lorra yimɓe ɓen. Wa mashaqqatun shadidatun, e sattende tiiɗunde. Fa wajaba qabuluha, waɗɗike jaɓugol o seede e hoore seede, ka shahadatil asli, wano seede lasriji ɗin ni. O inni o waqf. Jooni, si wano mawɓe meɗen, mawɓe ara ko mawɓe, mawɓe am waɗino waqf. Maana ɓe ƴettino jooni leydi, ɓe inni ɗiɗo leydi mi hokkindi Allah. Ɓe waɗino seedeɓe. Jooni ɓen seedeɓe ɗon, kañum kadi no seedintinni woɓɓe. Wonde menen, menen tawano haa ka ari Ceerno Kaari waɗi nde nokkuure ɗo waqf, hokkinde Allah. Ɓen seedeɓe ɗon ɓe maayi. No gasa haa heeɗuɓe ɗon ɓe maayino. Kono no ronidira, no annda ɓeeɗo wiino, "A ko men ɗo woni seede, wonde nde nokkuure ɗo ko waqf." Si en wii seede e hoore seede jaɓataake, ɗon ɗon perda jooni. Si goɗɗo ara tun jooni, "Min ko min jeyi ɗo." O inna, "A," ɓe inna, "A, ɗo," goɗɗo inna, "A, ɗo de ko waqfu ni, ko hokkaaru ngal." Si tawi seedeɓe araali, ɗum bone, tabitata. Ko non kadi wonde yimɓe no nanngondira. Ɓe nanngondira wona ko neeɓi, si ɓe wullitande maɓɓe nden hewtoya ka justice. No gasa o jogiiɗo goonga wullitiiɗo on, seedeɓe makko anndunooɓe ɗum ɓe ɓen ɗo maayi, kono ɓe ɓen wanno seede ɓen no lutti. Si en jaɓaali ko ɓen ɗon seedeɓe luttuɓe seeditii ko e hoore ko ɓeya seedeɓe law seedinoo ko, o hetta haqqe makko on. O wi ɗum haray woni lorra ka yimɓe ɓen, ɗum lorra yimɓe ɓen moƴƴi. Maanaa mum, ko honɗum seede waɗana? Seede waɗana ko fii no tabitira wonde oo ɗo kansa o. Jooni noon, si ko noon wayi, woni ko tawanooɓe haa huunde waɗi, woni ko woɓɓe goo ɓe tawanoo kam, kono ɓeeɗa yeetike ɓe, waɗiiɓe seede, haray no tabiti, tabitinnay goonga kam. Wa yushtarat, no shartina noon, li qabuli shahadati ala shahadati, fii jaɓugol seede e hoore seede, no shartina shurutun, shartiiji. Awwalan, sharti ara noon, an ya'dhana shahidul asli li shahidil far'i. Ko seedeejo lasiliijo on tawanoo ɗon tigi tigiijo on, original jo on, o newnana seedeejo salndu on yo seedito. Li annaha fi ma'na niyabati, sabu o seede e hoore seede no wayi wa lontingol. Lontingol ngol, an lontinaaɗo on, a newnanaaka waɗugol, sinaa ko lontinɗo ma on yamirma ya waɗu. Wala yanubu anhu illa bi idnihi, yani goɗɗo lontataake waɗugol golle ɗe waɗayno, so naara o duŋini. Golle wano golle. Si tawi jooni ko min haani ɗe waɗde, mi innaali ma ya waɗde, sa waɗani nande mi innay ko mbonel ma. Haani taw ƴetta e juuɗe an, duŋa e, miɗo faala an waɗande hunde kaari, ma an faala lontaade mi waɗa hunde kaari, mi inna bisimilla. Thaniyan, ɗimmum ɗum, an takuna fi ma yuqbalu fihi kitabul qadi ila al qadi. Yo taw hara o problème wonɗo fii seedingol seedeɓe, hoore seedeɓe lasili ɓen, yo taw hara ko huunde nde tawata no jaɓe e muɗum, ñaawowo si windani ñaawowo bo yo ñaawi. Jangin no ɓaawo. Wa huwa ɗum le woni huququl adamina, ko haqqeeji yimɓe ɓen, duna huquqillahi ta'ala, ga e haqqeeji Allah towɗo. Ɓay wi haqqeeji Allah ɗin ko mahi ko e hoore muñal, e hoore fottinirgol ɗum jiɓayeeji. Ɗo kala kadi ko tawata ko seede e hoore seede, ko si ko ɗon yaari. Ka haqqeeji yimɓe, wona ka haqqeeji Allah. Thalithan, dammum ɗum, an tata'addara shahadatul asli bi mawtin aw maradin aw ghaibatin, aw ghaibati masafati qasrin. Ko e, so anno wi'e seedeejo, ɓe inni ko muyni pati ko anngal neene. Ɓay no wi'i jooni yo seede salndu on yo seedito, ko si seede lasiliijo on alaa. Ngantinike o argol, sabu honɗum? Sabu o maayi. O waawataa seedaade nde kadi o maayi. Maa himo nawni, himo ñawi, himo waali, o waawataa arde. Maa himo wirnii ka yaaretee, yaadu ɗuyteteendu julde e muuɗum. O yahi mo Senegaali, maa mo Gine Bisaawo, maa mo Sierra Leone. Aw khawfin min sultaanin, maa hulgol laamu ngun jooni, kanko e laamu ngun, iɓe haɓi. So o yaltitii ɗo, o wi'i o yahay ɗo, o seeditoyo, ɓe nanngay mo. Ɗon haray yo lontin goɗɗo on no yaha seetanoo mo. Aw gayri maa goɗɗum goo e ngantooji goɗɗi goo ko wonaa ɗum ɗoo. Bi maanaa ɗoo ko tuma seedeejo lasiliijo on heɓi nganto, tawi o waawataa seeditaade o si seedeejo salnduujo on si o seedito. Rabi'an, nayaɓun ɗum, an yastamirra udhru shahidil asli ilal hukmi. Ko nde jokkondirta nganto seedeejo lasiliijo on, ngon nganto jokkondira haa tuma ñaawa. Si tawii mo joginoo nganto, wonii seeɗa nganto ngon iwi, ko yo ar o seeditoo wonde han ko kanko de wonno seedeejo tigi tigiijo on fii huunde kaari. O lontinno kaariijo kono gasi ɓay ñaawaaka taho. Alla waɗi nganto makko on iwi, jooni yo ar non o tottira shahaada on ti kanko tigi. Khamisan, jowaɓun ɗum, dawamu adalati shahidil asli wa shahidil far'i ila suduril hukmi. Ko duumagol nunɗal seedeejo lasiliijo on e seedeejo salnduujo on haa tuma ñaawoore nden yaltina, tuma décision on ƴetta. On anndi wonde adala nunɗal ngal, wonde no ngal bona. Jooni, hari law, ko karamokoojo nunɗuɗo, feewuɗo, moƴƴuɗo, hulayɗo Allah, muññinde Qur'aana, imo hoola, ko wonani yimɓe mo ɓen, machallah, ɗo ko ustaas en maaki. Ustaas en noon, ɓe mortoyo, ɗum wona jokkugol rewɓe, ma yargol beere, ma détournugol yimɓe. Sifa ɗin bakkaatuuji njani, haray ko adala on ko wiyetee adlu kon iwi, wonti fasik. Jooni, hay si tawii no waɗi tahammulu, o yi'ino, goɗɗo waɗino mo seede, fewndo ko o wonno feewuɗo. Si aroyi jooni, o lanndoyaama yo seedito ɗon jooni, tawi fewndo ɗon o woni faasiqiijo, woni yaroowo. So seeditike ɗum ɗon ƴettataake few. Ko non jooni seede lasiliijo on, si on no heddi haa jooni no feewi, no nunɗi, no hoola, mo o waɗi seede ko lontoo mo, seede salnduujo on, on ɗon yahi haa nde wootere deraayi, haray ɗon kadi boni. Ko yo taw kamɓe ɗiɗo non, ɓorde ka ɓe seedina ɓe huunde nden waɗi, haa gayne ñaaweede few. On période ɗon fof ko ɓe yimɓe nunɗuɓe, feewɓe, mokobaaɓe, anndaaɓe. Si ñaawaama, jon gonga hetti gonga mum, yeeso ton, ɓen seedeeɓe, si ɓe goɗɗo deraayoyi, woni ko seede asliijo on, woni ko seede far'uujo on, o murtoyi, o mortike, o murti, ɗum bonnataa, nde ñaawoore to firtataake. Nde fewndo ko ɓe seedotoo, fewndo ɗon no fottanaa, hari ko ɓe mokobaaɓe, nunɗuɓe, feewɓe, hulayɓe Allah. Jooni kono no waawi mortaade. Ko ɗum ko faalaa e yewtude ɗo. O wi'i sadisan, jeegaɓun ɗum, an yu'ayyina shahidul far'i, aw an yu'ayyina shahidul far'i shahidal asli alladhi tahammala anhu shahadata. O seede salnduujo, ko yo toɗɗo seede lasiliijo jonnuɗo mo tigi tigi on seedankaagal ngal. Wonaa wi tun, awa goɗɗo no wi'no mi dow yo mi seeditano mo, wonde haray ko kaari joganii kaari maa ko kaari bonni kaari. O toɗɗoto mo inna kaariijo, kaari mo kaari, ustaas kaari, sheekh kaari, karamoko kaari. On no wannoo mi seede, wonde himo seedinoo hakkunde kaari e kaari, wonde ko kaari jombi kaari maa, ko kaari joganii kaari goɗɗum maa, kaari no ñawlinoo kaari goɗɗum. Haray ko e hoore ɗum mi woni e seedaade ɗo. So o toɗɗaaki mo, o inni tun awa goɗɗo ɗo, gorko ɓaleejo juutuɗo. Hein? Ma tigi toon yette soojo ɗo no wiino mi seettana mo gasata. Be o toɗɗo mo. O gayni fii ɗum ɗon, o wi, "Wa amma rujuu ani shahadati," amma no yiltitagol e seede, maana fennugol hoore muɗum e seede. Arta inna, "He, ko min wiino, kono mi wiiti." O wi, "Fa innahu idha raja'a shuhudul mali ba'da al hukmi," o wi, ko haani anndugol ngol, si yiltitike seedinooɓe fii jawdi, ɓaawo ñaawaama le haa gasi, fa innahu la yunqadu, o wi ɗum ɗon firtataake. Li annahu qad tamma, sabu ɗum timmi. Kono wa wajaba, li annahu qad tamma, sabu timmi, wa wajaba al mashhudu bihi lil mashhudi lahu, ko seedaa kon fii mum, waɗɗanike seedanaaɗo on fii mum. Al mashhudu bihi ko ko seedaa kon, ko jawdi seedaani ndin. Al mashhudu lahu ko neɗɗo seedanaaɗo on, inna ko kanko jeyi. Jooni non, wa huma muttahamani bi iradati naqdi al hukmi. O wi kamɓe ɗiɗo ko ɓe tuumaaɓe, jooni kamɓe seede ɓen ɗiɗo yiltitiiɓe ɓen, ko ɓe tuumaaɓe bi iradati faalegol naqdi al hukmi, bonutugol ñaawoore nden, firtugol ñaawoore nden. Fa yunaffadu al hukmu, ñaawoore nden ɓe siñete. Wa yalzamuhum, no waɗɗii ɓe non, ad-damanu, yoɓugol. Bi an yadmanu, wonde ɓe yoɓi, ɓe fawtoto yoɓutugol al maala, jawdi ndin, alladi ndi shahidu bihi, ndi ɓe seedi e mum. Li annahu, sabu kamɓe, akhrajuhu, ɓe yaltini jawdi ndin, min yadi malikihi, e junngo jeyɗo ndi o, bi gayri haqqin, e hoore naa goonga. Wa haalu, ɓe heedi, baynahu, hakkunde makko kanko jeyɗo on, wa baynahu, e ndi jawdi ndi o jeyi. Jooni, si tawi jooni min e Cheikh Issa men pooɗondiri jooni o téléphone ɗo, min ni o téléphone ko min jeyi. Cheikh Issa inni téléphone on ko kañum jeyi. Jooni mi ndaari ɗo, yette so ɓe ɗiɗo min ni enen. Hiɗon anndi si o téléphone ko min jeyi mo ka? Ɓe ni hii. Kono ɓa, min e Cheikh Issa meɗen fokkiti janngo ka so 6. Himmo ko kanko jeyi. Jooni non ɓay hiɗon anndi mi faala en wonnan seeɗa. Ɓe ni awa. Min yaha e 10 heures min tawa en. Ɓe tawa min Mafango. Juge on, ko min wulliti, o inna ene docteur, o wi o téléphone ko onon jeyi mi. Yo mari seede, ɓe inna hii, honto ɓe inna ɗo, Umaru Sow e Aliou Sow. Tawi, o landa, o ndaara, o tawa ko feeñi kon, ko yimɓe makko baaɓe. O wiya, ko no wiiɗon en ko docteur wi ko? Ɓe inna, ɓe wonira gooto gooto. Ko o téléphone ko docteur jeyi mo, fes, wonaa Cheikh Issa jeyi, o ɗo meɗen anndi fii makko. Awa. Honno waɗi? O ñaawa wonde jooni ko min jeyi. Jaka non maa goonga. Ko Issa jeyi mo. Mi yiya téléphone o, mi yaha. Woni e yontere, ɓe aroya ɓe tawa juge jon, ɓe inna, "Tigi tigi on, on accana men hakke. O anndi ko men yette soɓe. Jaka ko men wowlunoo ko, wonaa goonga amen na. Ko sikke men wowlirnoo, kono men ndaari, men tawi wonaa, naa docteur jeyi, parce que Cheikh Issa jeyi." Si tawi non jooni hara mi yaadiri o téléphone, ma mi yeeyitii mo, ma mi bonnii mo. O wii ɓe jooni a wara e on jaaraama. Adde téléphone ko S24. Jooni o ara ɗo sina ɗum kam babba. Wiyete yamma ɗum ɓe fawtoto ko waɗi. Ɓe yaltini téléphone on e junngo jeyɗo on. Ɓe jonni mo jeya e hoore naa goonga. Ko ɗum ko faala e wiide ɗo. Wa idha hakama al-qadi bi shahidin wa yamini. Si tawi ñaawoowo on ñaawiri mahagol e seede gooto e woondoore wullitiiɗo on, summa raja'a shahidu, refti on seedeejo gooto, o yiltitike, gharima al-mala kullahu, o yoɓay jawdi ndin fow. Li annahu hujjatun lid-da'wa, sabu kanko woni hujja wullitande nden, Wal yaminu, wondoore nde, qawlul khasmi, ko konngol ñaawideteeɗo on. Wa qawlul khasmi, konngol ñaawideteeɗo, laysa maqbulan ala khasmihi, ɗum jaɓanaaka mo o woni e ñaawdude on. Wa innama huwa shartu lil hukmi, anndu ɗum ɗon ko woni ko sharti fii ñaawoore nden. Jooni, naane ko seedeeɓe ɗiɗo. Ɓe seeditii haa goɗɗo jonna haqqe mo o hannda. Ɓe yiltoyi non, ɓe fenni hoore maɓɓe, ɓe inni, "Hee, tigi tigi on. Jaka ko men seedinoo ɗoo, ko naawere ganndal men seedi." Naa non woniri few. Wi'uɗen ɗoo, si tawii ɗum ndin jawdi ndi oya hendino on haqqe ɗoo, si bonaali, o yo oya jonnu. Si tawii non bonii, hombo yoɓata? Ko ɓee seedeeɓe ɗoo. O masala ɗimmo ɗoo, ko fof ko yowondiri e jawdi. E wii ka jawdi, seede gooto e wondoore wullitiiɗo on, no jonnita mo goonga. Si mi porndii jooni Cheikh Issa o téléphone ɗoo, mi addoyii neɗɗo gooto seede, kanko o wii o maraa seede ɗi. Mi addi mokobaajo gooto seede, mi woondii, mi watti hoore ɗon, ko yo mi jonnite téléphone. Si ɗum waɗii, tawri téléphone wonaa téléphone am. O seedejo mo mi addi ɗoo, mokobaajo. Yaha non o yiltitoyo, o inna, "Hee, enen ko min wi'unoo, kono mi wiiti. Ko min wi'unoo ko docteur jeyi o téléphone, kono naa kanko jeyi." Tawa non o téléphone mi bonni mo, maa mi huutorii mo, maa mi yeeyitii mo. Ɗoo, ko kanko tun yoɓata. Ko waɗi, jooni wiyetaake, a ɓay mi woonduno, min ko yo mi yoɓu feccere, kanko kadi yoɓa feccere. Ko waɗi tigi tigi, ko waɗi haa téléphone on fuuti Cheikh Issa, ko wondoore makko nden. Parce que min tun, ko seedankaagal makko ngal. Min tun ko mi wondaynoo ko, ɗum tun jonnataa lan téléphone on. Peut-être que mi wonday tun Cheikh Issa na waɗi. Ko ɓe wonata ɗum ko goɗɗum. Kono ka oɗo arno seedi, ko mi seede docteur, ko kamɓe jeyi téléphone o. Juge jonni. Issa na mari seede. Mi mara seede, kono noon ko min jeyi. Min ƴetti konngol oɗon ɗo. Bi maana ko sabu seedankaagal makko ngal, wasi o haqqe fuuti joom mum. Ko ɗum waɗi, ko kanko tun yoɓata. Wondoore yeddondirteeɗo on, on ɗum ɗen ɗon kontaaka e huunde. Wa in raja ash-shuhudu an ash-shahadati qabla al-hukmi ulghiya. Si tawii non ɓee seedeeɓe, ɓe yiltitike e seedankaagal maɓɓe ngal, ado ñaawoowo ñaawude, ado décision on ƴetteede, halas. Jooni ɗoo boni, alhamdulillahi. Jooni haqqe on jonnataake on taw. Ko wi, jooni ko wi, awa jooni an wullitiiɗo. Ɓay ɓee ɗoo seede ɓe adduɗaa, ɓee ɗoo ɓe yiltitike, ɓe inni kamɓe jaka, ɓe sikkuno ɓe anndi kono ɓe anndaa. Si a mari woɓɓe goo addu. O wi, "Wala hukma wala damana." Ɗon haray ɓen ɗon seede, ɓa ɓe seediti ado laawagol, ɓe seediti ado ñaawegol. Ɓen ɗon haray yoɓugol fawaaki ɓe, e bakkaatu fawaaki ɓe. Kono nden ɗon, ɗum ɗo ñaawataake hannde kadi. Parce que ko kamɓe wonno piliyewal fii yo ñaawe. Jooni non ɓe yiltitike. Jooni alaa ko ñaawe hannde kadi. Jooni ko yo ɗaɓɓite kadi, ko honno haqqe on tabitirta. Wallahu a'lam, ko Allah woni ganndo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala no faami e diina kan faamu selluɗo, arsi e ɓe tirɓe jamane ko e gollude kon. O yaafa ko non e faljude kon, waɗa e malaaɓe naata e janna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Lande, windaaka. Lammari gooto. Lammari gooto. Musidɗo men. Naam? Ko? Musidɗo meɗen no lanndi, ko sonnaajo winndiiɗo yaagol hajju. Jooni non moodi makko feƴƴini nanti jemma. Jooni non hari procédure ɗin o woɗɗini fii yaagol hajju ngol, kono o lannaa timmude. Jooni ko honɗum waɗi mo o continue hajju makko ɗum ka ɓay ko hoynoto ko wi'i? Ɓe lanndi ɗo ko sonnaajo fokkituno hajju. Woni haa hanki jemma moodi makko faati. Ɗon anndi non fewndo ɗo, procédure fii hajju ngun, ko gasuɗum, aywa, visa ji fof waɗaama. Tawi woni visa waɗaama, piiji ɗin fof lannii régulde, ɗo haray, yani, est-ce que o yahay, hara ko keynguujo, kaa ko yo yilto? No anndi keynguujo yahugol hajju, no yeddira hakkunde sahaabaaɓe. Omar e Abdullah ibn Omar, ɓeeɗo no yaani wonde keynguujo na yo hajju, na yahu voyage fii hajju. Neene men Aisha radiyallahu anha no wi'i ella alaa, kanko yaada e keynguuɓe goo, e o hajjido e maɓɓe. Ɓay no yeddonira, masala, no yeddonira, ko ɓuri moƴƴude kan taban ko anngal yahugol ngol. Kono si tawi woni hewti fewndo ɗo, e wi'a yo yahu. Kono yo respectu principe ji ɗi keynguujo haani respectugol ɗum. E maana yo anndu ko on ko heyniiɗo. Ko keynguujo haɗaa kon na yo waɗu. Maana na yo paro, na yo cuɗo, na yo nunnan ton ƴamoowo, o feññinana mo, o ƴettana mo garanti wonde so o ƴawi keyngu kanko jombata mo. Yo wattan ila e ɗum ɗon, o yaha, inchallah, billahi tawfiq. Ɓe lanndi jooni wa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no o winndirani noon lamɓe ɓen ton, no ɓe nodda ɓe l'islam. O winndanayno lamɓe ɓen, o winndano lamɓe ɓen fof, "Aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka marratayn." Naato ka l'islam, haray a daɗi, a hisi, Allah okkete njoddi laawi ɗiɗi. Hay ko wannoɗaa ko fewndo ka wonɗaa keefeero, Allah yoɓete moƴƴere ndi. Wosi no gasa fewndo ɗo. Tawi hara lamɓe wonɓe fewndo ɗo ɓe suusi. Hara ko ɓe noddina, hirannoɓe l'islam. Hii. Ɓe anndi, ɗum Malik Faisal, rahmatullahi alayhi. Kanko o noddayno lamɓe ɓen. Ko kanko wonno Umar Bongo en, e Idi Amin Dada, lanɗo Uganda on, e lanɗo Gabon on, haa ɓe naati Islam. Kanko noddi ɓe, inviti ɓe, waɗani ɓe piiji kadooji, waɗi ɓe da'awa, noddi ɓe, haa ɓe naati Islam. Si tawi hara lanɗo julɓe wakkiliiɗo, hiranɗo Islam no waɗi, ko waawi noddude lanɗo ɓe, siɓɓe ɗimmoɓe makko ɓe. Kono, wallahu a'lam.